yewtere mon Allah waɗi min haaloɓe waɗi on hettiyankoɓe Allah waɗi men haaloɓe waɗi on hettiyankoɓe ko yewtere heblotere ɗo e temedere joyi toɓɓere joyi yontere kala e oɗo saaha Allah waɗi men haaloɓe ko lowdi joljol rendoji men gossodiren hen miijoji e dow anniya sappitade ceeki enɗam rendo men yirinde miijoji ngawen jiiloɗen jewten ƴeewen peeje daɗɗateɗe beele tigi tigi rendo men ina sappite walla matade kelol e ɓalal rendo men ko ɗum woni anniya Allah waɗi men haaloɓe waɗi mon hettiyankoɓe yewtere mon Allah waɗi men haaloɓe waɗi mon hettiyankoɓe heblanta ɗum ko Amadou Aliou Abdoulaye Sy yontere kala e oɗo saaha ɓiɓɓe mbimi wime wimami hay ko wona mbimi bisimilla mon e Allah waɗi men haaloɓe waɗi mon hettiyankoɓe Sénégal salam alaikum modon bandiraɓe fuutankoɓe salam alaikum modon on calminama goto moɗo foof indumi yettode muɗum adi biladi salade adi ɓuri firjuɗadi asman Allah o salminama induma yettode bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe ɗiɓe min calmini moɗon moni foof inde mum e yettode muɗum min garti kadi ñalawma hande o waɗande moon yewtere moɗon yewtere meɗen Allah waɗi men haaloɓe kono Allah waɗi moon hettiyankoɓe ñalawma hande o toon to karallagal towgal to wiyete ko Michel Diouf e Abdourahmane Lamine Kane waɗɗani Amadou Ly tawi ɗo yupporde konngol ko musidɗo moɗon Amadou Aliou Abdoulaye Sy gorko mo Daara Halayɓe ina huccindire karallagal kakkinigal ngal o wiyete ko Mamadou Moussa Sow Thomas Sankara arɗo leeraɓe kanko tambi kaɓɓirɗe ɗe en en garti kadi yewtere moɗon yewtere men Allah waɗi men haaloɓe kono Allah waɗi mon hettiyankoɓe tawi to banggal hodduto henne duusata meɗen ko gorko mo cikkitte walla nawtamo jammel o wiyete ko Niass Dia kanko tambani men hoddundu en yewtere moɗon Allah waɗi men haaloɓe kono Allah waɗi mon hettiyankoɓe mbiɗen ko kala alarba sanga waktuji 15 yabani waktu 16 ngam etade yewtude ko woni goƴa rendo ngo henne e famminde e ƴewde hol peeje lelnantede rendo meɗen en jetti noon bandiraɓe ganduɗa henne ɓe ceerani yaadude e meɗen dusodirde e meɗen e addude kadi ciincew men ko gollaten ko henne wadde ɗe mbiya ɓe jarama eɗen calmina noon bandiraɓe meɗen fiɓodirɓe men aadi tawi ko aadi mo fiftotako woni ɗon ɗo Polel Diawɓe ɗo en dagal ngal jinnaɗo meɗen en Habiguji Diaw ɗon ɗo ciɗi meɗen Jammel
ko jinnaɓe meɗen wattuɓe hakkil ko mbatten ko en yewtere moɗon Allah waɗi men haaloɓe article no wono wadineni caggal yontere yawtande neɗen gandi jodinɗen koye goto harbiyanke leñol wiyete ko Mamadou Moussa Sow tawi on saaha jewtanoɗen koko fewte gueɗe bomoje tawi jibin ɗum ko toxique ko wayno moñak en ko wayno ha joni xeme en ko wayno eau de javel en e gueɗe goɗɗe ganda phytosanitaire batteɗe e guese meɗen jewtuɗen henenne bandiraɓe kadi gaddi en cincam kadi kankone o wadi henenne leƴƴande wande fayide eɗen jettamo hen eɗen jaramo nder henen ñalawma hande kadi en goɗɗata rendo ngo nde tawno ko ɗum joƴƴini meɗen joƴƴini men ko etade yidde humpidde bandiraɓe henne beele enen fof min kebde humpito ko wona e dow muɗum nde tawno bani adama so tawi omo heɓa humpito ma gassa ko woda ko heɓtakimo kono so tawi kadi omo humpa hunde ene gasa no natirta ngal gollal walla ɗen golle ina wonanamo kumpa wadde nonenne ɗum saabi kala saaha jiiɗen bellade woni yimɓe jiiɗen joddade woni yimɓe jiiɗen wostodirde mabɓe miijoji ngam rendo ngo wawa naftorade ɗum saabi mbiɗen ñalawma hande o kadi en goɗɗata nde tawno kalten koko fewte rendo meɗen kadi ko kañum jogui rendo ma en dañ koɗo mo ganduɗa henne kanko e hoore makko inchallahu rabbi so tawi en jodidima e makko ma dañ ko yewtani bandiraɓe en ma dañ ko fammini bandiraɓe en nde tawno eɗen gandi saaha gonaɗo henne wona koye halja holno sukaɓe ɓamirta golle holno sukaɓe dañata ɗo ndawi wadde mbeɗe sikki so tawi aɗa yilono neɗɗo ɗo dawi aɗa foti kadi miñana neɗɗo to janggi meccal dañaɗo dawri ɗum saabi ñalawma hande o henne min dusodiri e Aboubacry Sow o woni koye lawol so a yettade Aboubacry Sow ko coordinateur zone nord du programme formation école entreprise woni PIDE mo zone nord kanko gandiɗen joddade joddoɗen e makko gam yewtude heblo sukaɓe ɗum tagui mbiɗen ñalawmande o kalten ko jangde e fanniyankagal ko saabi haalde men jangde e fanniyankagal beele min gandu holko foti wonde newuya ɓeɓe ganda kañumen goni sukaɓe meɗen woni avenir janggo holno ɓe keɓirta gollal e gollal ngal so ngal heɓama holno ngal waɗata ngal martobina e nder mabɓe battina e nder rendo meɗen wadde ko on wonata koɗo meɗen ko on jewtitten so jeeɗo ñaawi ɗum noon henne eɗen mbiya tan bandiraɓe henne kamɓe fof ɓe calminama ɓe juurama kamɓe fof ɓe beltanama kamɓe fof kadi ɓe ñaganama moƴƴere Allah e wiide ɓe bisimilla mabɓe e yewtere meɗen yewtere mon Allah waɗi men haaloɓe kono Allah waɗi mon hettiyankoɓe inchallahu rabbi min jomluɗo en namne tawi namne ɗe jabtanto men ɗum komo ganda kañum woni Aboubacry Sow ma dañ ko famminani rendo ngo henne ma dañ kani ko ɓeydani yimɓe ɓen to banggue ina gasa tawa ina ngakkano cuusal wawde yidde waɗoyde ɗum ma keɓe hen coftal wadde so jeeɗo ñaawi ko kanko gandiɗen joddade e yewtere men yewtere mon Allah waɗi men haaloɓe kono Allah waɗi mon hettiyankoɓe mbiɗen kala ko joli haali kono wona kala ko joli ñembe on sakalden susuɓe gonga sali ɓe fenani yewtere ɓennore ɗo henne kala alarba sanga waktu sappo je woni 15h ha waktu sappo jeegom woni 16h ɗum ɗon henne onon fof on beltam en beltanima noon Mamadou Moussa bandiraɓe hewɓe ɓe ceerani e noddude meɗen sembinde meɗen ko mbatten koye ha tengte yontere yawtande ene yewtere ganda ene en keeɓino wadde ɗum tawi kalanɗen henen ko gueɗe
ɗe ngannduɗaa ko bomoje bani adama tawi bani adama hoore mum kañum faggani ɗum hoore muɗum woni geɗe toxique ɗe kalɗen ñanden ɗe heewɓe ngaddina heen jiyanɗe men kono heewɓe kadi jiɗino naatde ngam addude ballitu men e yewtere ndeen heewɓe kadi ɗaɓɓirino meɗen yen duttu yewtere nde henne kono no mbiɗen ni henne inchallahu rabbi men gartiro yewtere nde taw no ɓuura yaajje tawa no ɓuura ɗo henne taw kadi eɗen joddi ni sen mbela mbiyen taw ko fanniyankoɓe e on fan gila to banggal ndemanteeri gila to banggal ha joni banggal cellal haralleɓe muɗum pourquoi pas en mbawa joddade e mabɓe ngam yewtidde e mabɓe ngam etade ɓe ɓeydo rokkude famamuya ɓeɓe ngannduɗa kañumen goni population o henne saabu ko ɗum woni golle mabɓe wadde so jeeɗo ñaawi may gartiro ɗo yewtere nden kono noon henne ko adi ɗum no mbiɗen ñalawma hannde woni henne jokkorɗen koye golle ɗe ngannduɗa henne ina wayno oɗo sahando henne ko ɗum woni ko leydi ndi fof ummini ɗum dawgol sukaɓe ngol ko mbiyeten ko henne emploi des jeunes wadde noon henne so tawi eɗen kala emploi des jeunes Mamadou Moussa e fala budde no mbimini henne ƴeewen beele sukaɓe ɓe kadi so tawi aɓe ƴette aɓe jooɓi karallagal ngal karallagal beele gollal ngal jomum halfinte ngal wona gollal ngal ngannduɗa henne ko tumuranke maggal so tawi aɗa wone gollal a woni hen tumuranke ina gasande en fandare a yettota ko ɗum walla nden fandare a yettinanta ɗum on société mo ngannduɗa en aɗa woni e nder muɗum wadde noon henne ina haani ina foti so nden yonti joddoɗen e ɓen haralleɓe mbawa ittande men oɗon kumpa ɗum noon henne kettoɗen ñasdia ko adi eɗen garay e yewtere meɗen inchallah e ganarnaɓe hebbiyaɓe e lawnaɓe wallahi woɗɗude wona yejjidde ɓaɗade kadi wona siftorde Oumar Ali Sam barka Malisajo bafula be Malisajo yo yeri mayo mo yarani temere de la partie rewɓe subalɓe e worɓe subalɓe ɓe hakkunde Jammel Siré e Jaare Jammule
man jodi pewi Mamadou Moussa Sow caggal nde poftinɗa men Niass Dia en beltima enen ɗum noon no mbiruɗen koɗo men hade makko yettade en jokkodirte makko woni Aboubacry Sow. Aboubacry ko adi fof mi rokkuma konngol calmina bandiraɓe enne hade ma yettade studio en bisimilla ma Aboubacry. bani mba Amadou Aliou Sy mi di assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waaleykum salam. mi salmini bandiraɓe RTS Matam, mi salmini dendagal hettiyankoɓe wonɓe e nder diwan Matam e wonɓe nder Sénégal e wonɓe caggal nder Sénégal. jettode e godini Allah mi weltima Allah mi weltima on e ngalɗo fayidagal e oɗo fartange hande arde yewtidde e moɗon ko fate ko joguiɗen ko inchallahu rabbi. mi weltima no fewi Amadou Aliou Sy. moƴƴi Aboubacry siftinde ko an woni coordinateur zone nord du programme formation école entreprise somi juumani so tawi wonko poɗɗa fewndidde henenne pewndita caggal nde pewndidɗa aɗa wawi haalande men hol oɗo école walla holngal ɗo gollal. eyyi no mbiɗani ko noon programme de formation école entreprise ko juɓɓuɗi ɗe lamɗo leydi waɗi créé par décret présidentiel 2018 innira programme de formation école entreprise PF2E. ewa ko programme mo ngannduɗa fayida makko ko jannginde sukaaɓe ɓe manam ɗoftude sukaaɓe haa daña mecce tawno yaadi e karallagal tawno yaadi également e liggey. liggey o ko sukaaɓe ɓe janngata ko école nden ɗum nganndunoɗen joni o ko wakliti hen ko woni ko sukaaɓe maɓe janngoye école kono noon kadi maɓe janngoye to nokkuji liggorɗi to. sen jefti yeru so tawi ko yiɗɗo wadde bonus du bois pewnowo daɗulede ɗe omo jannga ngal ɗon meccal maw janngoye école kono kadi maw timmitinoye jangde makko nde to atelier menuisier bois to. donc ko ɓuri heewde e waktuji makko janngiteɗi o waɗe ɗum ko e atelier to ko heddi ko o yaha école pour timmitinde seeɗa e jangde nde. donc on programme noon no mbiyuɗa ni ko min Allah halfini la zone nord fuɗɗi ko Louga région de Louga Saint-Louis et région mo Matam. donc min jooɗini ɗo programme o noon jeeya koye nder ministère de l' emploi formation professionnelle apprentissage et insertion gonɗo hannde e juuɗe monsieur le ministre Dame Diop. voilà Amadou Aliou Sy e résumé ko ɗum ɗo woni programme o ko ɗum ɗo woni alhaali o. wadde son faami école o henne o ari ko ngam safrude caɗele e ɓen sukaɓe ganduɗa henne ina ndumotono e jangde elle ma mbiya e nder école henne waɗi ko jangde e meccal. tout à fait aɗa andi hunde nde wona école tan no maani sa fiɗaɗo dawa école to programme o rendinta ko janngoɓe école ɓe e janngoɓe to atelier ji to. donc o toɗɗi noon ko sukaaɓe ngannduɗa ɓe mbindaki to école aji to pour janngude formation professionnelle. d' accord ko sukaaɓe tan rennaɓe ɓe ngalano ɗo ñande ngannduɗa ene goppuno école walla ha hannde ni ene nder école o école enseignement général ene jiiɗi janngude meccal mecce ɗe noon ene mbayno leydi pour jomum daña qualification manam mbawka karallagal e karantiyagal pour wawde gollude wawde dañde meccal. donc minen so tawi entreprise o manam atelier o so tailleur mum so menuisier mum walla so mbaɗo mécanique auto muɗum ko kanko ƴeftata sukolel ngel o wadda e maggel convention signature de contrat apprentissage. e ngan sanga noon minen min mbawa wadde déclenché processus o min ngara hen ngam jokkodirde atelier oɗon e école de formation gonɗo e diwan o mbeɗa cukalel ngel ne wawa janngoɓe to école to ene liggo gaga atelier ga. ko ɗum programme o reewi so ɗum ɓenni noon programme o ne wallita sukaaɓe ɓe ko wiyete allocation les gens no bourse ni kala lewru cukalel ngel ene rotte fodde ujunaji 6 mbele wawa janngude no hannirde e no yisiri meccal ngal woni e janngude ngal. wadde cukalel ngel ne jogii duuso e nder ko waɗata ko en duuso ngo noon ko cukalel ngel tottete sa ƴeewi fayida o wallete ko atelier o walla entreprise o liggoto o sabu so tawi hannde o a dañi cukalel ene liggoma e entreprise ma atelier tailleur aɗa foti wawde ñamminde ngel aɗa yarna ngel aɗa rokka ngel paas. donc ɗum noon fof qiima wiya hannde o
saɗa jangguina cukalel ngel joni min ittanma ɗum min koye finanma han jangguino atelier o cukalel ngel aussi ko bindoto ngel école to ko jooɗo wel alhaaliji muɗum donc pour o wawa wattude hakkille makko e jangde nde famo wundi kuusa ngel e ujunnaji 6 lewru ɗum ko hitande aranire nde so tawi ko diplôme baɗeteɗo e hebleteɗo e duuɓi 3 hitande ɗimmire nde noon fecce ujunnaji 6 ha hande ngel heɓa ɗum lewru fof kono ene fecco e mbaadi ɗiɗi feccere adande nde minen min mbaɗa ujunnaji 4 lewru fof atelier o jam mécanique entreprise o waɗa timmidina ujunnaji 4 goɗɗe wona ujunnaji 7 so tawi ko hitande tataɓire nde jiga duuɓi 3 formation o ɓurata ɗon cukalel ngel ne heɓa e ha hande ujunnaji 6 lewru fof kono noon minen laamu ngu min mbaɗaten ujunnaji 2 atelier ɗo janggat ɗo yoɓa ngel ujunnaji 6 firti ko saɗa jangguina neɗɗo ha on dañi duuɓi 3 ko foti wawde ɓeydude gollongal e nder ɗo janggat ɗo nokku liggorɗo gonga firti o wona tawa jangguɗo woni koye liggade hankadi o wonima o tawtima e golle ɗe ko tawtima e golle ɗe o ɓeydima ko wiyete main d'œuvre ko o ɓeydima manam banggue golle ɗe yimɓeɓe golloɓe ɓe ha dañi juuɗe junggongu maɗa ɓeydima donc kala mo junggo mum ɓeydi ko sikki atelier muɗum kadi yahat gonga so tawi no sa ƴetti yeru tawiret ɓe so tawi événement ji gaari soɓe dañi apprenti ji wawɓe ñodde yewna golle mabɓe donc so golle ɗe jawi wadde ngaalu ngu arat par ce que ko ɗum ko hen ɗima maintenant ballal ngal noon walla ko entreprise o atelier o par ce que cukalel ngel ne wawno janggude ha garta taw meeɗan dañde diplôme ne wawi janggude ha garta aussi taw meeɗan dañde hay mbuɗ mais e nder région ngaji ɗi ganduɗa en aɗa huufi ɗum hande oɗo saaha yimɓe gasa ina gasa tawa humpiro ngo ne ngakke nder mum beele a sikki tigui rigui yimɓe keeɓi faama muya no jiɗɗon golloranni en ha on keeɓi ko tubakere ko effective eyyi waɗama dillama yewtama birjinama bon min ɓuuri wawde liggodade koye établissement ji de formation professionnelle woni centre uji ɗi en centre uji ɗi ɗuɗe ɗe ganduɗa ndeɗi ɗo ko jangde heblo jangde métier ɗiɗon ɗuɗe noon e nder région de Matam hande o alhamdulillah liggodo e centre mo formation mo Sinthiou Bamamɓe mo huufi ɓuure Seeno Falel Sinthiou Bamamɓe Ndendori e Hammadou Gounare ɗeɗo ɓuuri fof hande o won sukaɓe eɗen jeeya e programme o en jangga hen taw janggata ko métal couture walla menuisier métallique walla menuisier bois donc ɓeɗon fof hande o ene hen ene fodde hadde temedde ɗiɗo e ko fawi cukalel ene jangga hen bon centre également mo wawde kadi tamin fuɗɗi gollodirde ɗum cifodirde e ɗeɗo balɗe to wawde to wawde to ɓenne kadi ko kuufi ko ɓuure dane ma yo hen kewɗe ɓuuɗe caali hen ha yetti e yo mana ɓallel ɗum ɗon fof kadi ko sukaɓe ɓe ganduɗa ne poti wawde jeeyede hen inchallah so jeyɗo o ñaawi banggue ndaro aussi ko hono noon min fuɗɗima e Louga aussi donc firti ko hande o diwan o kam ene hen ene ɗo kono noon mamin mbaɗoy kadi e alamuji goɗɗi mamin mbaɗoy activité ji goɗɗi pour ɓeydade yañude saabu programme o quand même hay somo yiyaka o heewi nanede e banggue mbawkaji ɗi lamɗo leydi lelni gam wallude sukaɓe donc des dispositifs d'accompagnement des jeunes donc programme o koye ɗin tawte ko hen jeeya donc waktu kala so mawɗo leydi o ne haala e banggue liggey omo heewi siftorde o heewi limde programme de formation école entreprise BF2 voilà Amadou Aliou caggal nde hooreji ndi henne joguinde ɗo yiyande gonɗon e golle nde no fodde hande o duuɓi fodde 2 walla 3 beele oɗo hande o henne sattede nde ganduɗa henne ko jeeno sababu ha mawɗo leydi henne waɗi ɗum initié on beele on cikki fuɗɗima sappitade celol ngol ɗon henne eyyi aɗa andi lamɗo leydi o ko haali ko ene nani won ɗiɗo nande laamu wawi ko addude dispositif de formation gonga wawi ko wiide ɗum ɗo koko heblete heblete hen ko sukaɓe e rewɓe laamu ngu maki école aji maki centre uji addi programme uji e projet ji heddi ko yimɓeɓe kadi pertana ko adda ko gonga enen noon en keewi jooɗat tan ha hunde jifeno ma tawer goto fof e nder suudu muɗum ko mbawkaji kam ko makkisal laami faade hande ko
ɓiɗo tawaka e feccere makko cukalel e debbo kala programme baɗatenoɗo iw tawnoɗo o ɓeydi iw tawnoɗo ɗi o waɗi hen kesi ɗi galano hay dokku ɗum ɗon foof ko yidde hannde o wallude sukaɓe par ce que saɗa haala liggey alay saga kaala haala gandal gonga sabu neɗɗo saɗa liggo sa wiyama hannde ar hamin ƴeftuma gona hannde journaliste e télé nanngam alay sago daña heɓlo gonga faate ngallon meccal gonga enen noon eɗen ŋakka heɓloji sabu kewɗen wi tan ko rokkam liggey jomum sa namdi mo hol liggey mo mbawɗa wiya ko dokkuɗa kam fof andi ɗum wawa wonde neɗɗo wiyete tan ko ɗum o wawi walla ɗum ɗo mboɗo yiɗi wadde ɗum hame wawa gonga kono rokkam liggey kala ko dokkuɗa am ɗum woni probléme de qualification entre l' employabilité manam hade yimɓeɓe alay sago daña karallagal ɓe daña humpito ɓe jangga métier janggueteɗe e diwan ɗe beele ɓe mbawa dañde liggodade entreprise uji diwan kono so amma ɗum ala wonata tan ko ari rewi ɗo sori to wadde jangde alhamdoulillahi rabbil alamin ala programme o quand même hamo nooti e ko lamɗo leydi o noddi ko manam haɓade wasgol liggeyaji sukaɓe e haɓade batal e haɓade également ɗanle ɗe ngannduɗa ɗe gona naftoje walla ɗanle halkare ɗe manam immigration clandestine no heddi noon ko neɗɗo a wawa heddidande paami ndungu fof gonga kono ko ari ko kam yimɓe fof kuccinino hen ma wood ko ɗum ɓeydi te kadi hannde wone ɓeydi eyi ɗum noon kam ko hunde nde ngannduɗa lamde en no feewi moƴƴi a haali joni ne kufɗa ko Louga Saint-Louis e Matam yimɓe fof ɗe gandi ko nokkuji ƴesɗi nandude e kotki kam e nesu muɗum a haali kadi to banggal yimɓeɓe ɓe kewani tawoyde ɓe kewi jooɗa tan hamara ko ha pugue cuuɗi mabɓe kono noon ene tengtinɗa jangde e fanniyankagal ngam newnadugol keɓgol golle ɓen sukaɓe holno cikkuɗa hande o ene ɗum fotata wonde tigui rigui darde mabɓe ha ɗum wawa wonde nder henen ɗum ɗon henne siftin tan keɗo ɗon ko haalide moon RTS Matam e 89 point 1 no mbiruɗen ni henne ko Aboubacry Sow kanko woni koɗo meɗen inchallahu rabbi ko jewtittude makko wonno koye lawol ketteɗen tigui rigui ñasja garten jokkiden e makko yewtere nde so jeeɗo ñaawi moƴƴi Mamadou Moussa Sow bandiraɓe min gatti kadi jokkande moon yewtere moɗon nde tawno guilnade gonnoɗen koye téléphone hakkude meɗen e koɗo meɗen o wonno koye lawol nde tawno karallagal ne rokki men ɗum wawde tigui rigui heɓɓirade ko yiiɗi seɓɓirade ko henne en jetti hen gueno ɗum tagui ɗo wone lawol ɗo ko foof en keeɓi yewtidde makko nde tawno Mamadou Moussa radio fadata waktuji ko ɓoccita o jooɗima Aboubacry caggal nde jooɗiɗa e bandiraɓe namdal amen wonno ko jangde e needi ngam ɗowden ɗo e fanniyankagal muɗum ɗum ina jeeya e goƴaji ma saabu a tengtini ɗum joni joni e nder reedu Fouta yimɓeɓe ɓe jiiɗi tan ko wiyede nannam ɗo en teɓe ngala ɗumen beele ɗum no waɗani gartam service aji ɗi en walla société ji merci Amadou Aliou Sy mi weltima diwan meɗen walla diwan Sénégal ni sa yiiɗi no fotiri alay saago dañen humpito ko fate gollal e meccal eɗen jeebi ko fate ɗeɗon gueɗe saabu ene wayno ɓuranani hande sukaɓe ɓe ɓoyde janggude karallagal ɓoyde janggude meccal saabu so neɗɗo ala meccal ceernajo no wiyanno diine mum mecce ko ma neɗɗo daña meccal ne wawa jeeyede e rendo ngo
jeygol no hanirta ni hande o sa ƴeewi haalirde nde ɗo huufi ɗum ko goto fof ne jogui hen meccal hay goto ardani ɗo wiya ko dokkuɗa kam fof mboɗa waɗa kono yaaɓe kebloye ɗon jaɓɗon heblede sabu ko ɗum ɗo wonno yidde moɗon eɗen jogui caɗele banggue rendo men wallude cukalel ngel tawi ko yiɗi ko wona ko harmi to banggue jangde e needi ballenmo e ko yiɗi ko kono kewɗen tan ko ɗowde ngel no jiɗirɗen ni aɗa yiɗa ɓiye wona mécanicien taw kañum ɓurani ɗum ko wonde menuisier ɗum ɗon noon ko mawɓe ɓe walla jinnaɓe ɓe poti yewtidde e sukaɓe ɓe ƴeewa kadi également aduna oɗo tolni hande ɗo aduna ko aduna mo ala gandal mo ala meccal a wawa jeeyede e haaloɓe janggoɓe heɗantede donc jaɓen janggude mecce ɗe sabu so neɗɗo ala meccal a wawa jeeyede e liggotoɓe janggoɓe sa ƴeewi hande ne wiye Sénégal ne waɗi pétrole walla mbiyen Matam ne waɗi phosphate namdi ko karallagal mecce kalateɗe banggue phosphate ɗe ko ɓuri hen ko famdude ko dognude autoji mawɗi ɗi les engins ene joguiɗo heblete te ɗin ɗe gara heble ɗo e nder hay goto tawaka ne woni bawɗo ɗum ɗo e nder voilà sa ƴeewi hande dognoɓe ɗum ɗon wonɓe toon ɓe pop ko ɓuri hen ko hewde jeeya ko Kédougou ko waɗi noon sabu Kédougou wonno centre mo ganduɗa ene heblanno ko fate métier ji banggue or banggue phosphate ko toon fuɗɗi yitede mais sukaɓe Kédougou naɓe hewɓe hande ene gandi karallagal ngal ɗon hande o fonno ko sukaɓe aussi hade mumen huccande goɗɗum huccana janggude mecce ɗe ɗon beele janggo ene mbawa jeeyede e suɓeteɓe liggeyaji ɗi ɗon kono sa ƴeewi ɓe dokkete ko liggeyaji ɗi ganduɗa wona mi yawaki ɓe mi yawaki ɗi ɗon kono wonko ɓuuri ɗum ar gardu ko meccal ko liggey kono wonko ɓuuri ɗum ar fittu ar fobir ko meccal ko liggey mi yawaki ɓen kono wonko ɓuuri ɗum saɗa ƴeewa e aduna woto ƴeew ko famɗi ko ƴeewata ko ɓuuri ɗum ɗon tawi koye banggue moƴƴere enen noon en jawi yondinade jomum ko heeɓi fof wiyata kene yoni ɗum mais saɗa yooɓe ujunaje sappo e banggue fobirde sa wiyama dognowo engin o dognowo camion aji o o yoɓete ko ujunaji capanɗe jeegom mais kanko ko neɗɗo tan ko jangguɗo meccal ngal te meccal ngal hande ene jangge ya janggo e meccal ngal te aɗa woni suka kadi aɗa woni suka laamu ne lelni kuule ne waɗi sarɗiyeji ene udditi duɗe hebloji ko fati ɗum ɗon ya hebloye ɗum ɗon kono hande c' est dommage sukaɓe meɗen hewɓe so ɗannima ɓe yawaki ɓe kono ɓe kuccanani janggude mecce ɗe min garwe to banggue jottodiral ɗanngal ngal ɗo kono noon en a haali ɗo joni celol bargol hakkude sukaɓe ɓe e jiknaɓe ɓe en ɓe jaɓani hettade ɓe jaɓani hiñande ɓe holko sukaɓe ɓe jiiɗi e nder henene ɗum addi ha liggiyaji ñakkude fulla walla ɗi ganduɗa ngala gartam to banggal mabɓe kebdude nden beele ɗum tigui rigui jinnaɓe ɓe potani dañade dartande wonde gaga ɗiɗo école aji ɗe goodi saabu tengdidandema tan gueɗe gotel aɗa yiya ɓiye ganduɗa jangga ha wona fota wadde fanniyankagal taw ko 3 millions fewnat ɗum ara wadde cuddum dokka ɗum 3 millions bone ñalam goto taw so winomo yaara ko ɗum 3 millions waɗi gasno formation daña meccal mum calɗa a yiiti yiyande nde saɗa yiɗi wallude suka e janggo makko moƴƴa a nehan mo needi jangguinamo meccal saabu ko ɗum tan woni gooma neɗɗo sene tawi ne rokkuma no chinois en nde mbini ñande fof lingu jangguinma no lingu heɓate ɓuuri jinnaɓe ɓe poti ko wattude hakkillaji mumen sukaɓe poti ko nerede janggugol kala ko jangde nde wawi wonde noon kono ha tenti e meccal saabu hande o en jii hay nder duuɗe alqouran ɗe sukaɓe ne jangga ha jalta taw ko cukalel wawi kala ko wawete no e fannuji kono rutto kadi ƴefta biye ɗanno liggoyo mais tawɗa ɗe fiɓi ɗannade hayso kaɗa yalta janggudema meccal nawara joɓoɗa bonnata lawol joɓade bonnata lawol donc firti ko yimɓeɓe yo mbattu hakkille mecce ene mbaɗi fayida no feewi e gonka cukalel ngel sa ƴeewi hande région de Matam ha waɗi feggere kala mahoɗo huɓere maçon o wona ɓi pullo walla o jeeyaka ɗo
ko heewde koko jigga ko heewi koko jigga immi wiyen ko Touba walla Bawol walla Kayor parce que hana no wawi meccangal kono wawa wadde plan wawa yaltinde donc firti wonko ngakkira to bangal so ɓe ngari ɗo ɓe ƴeftata ko heewi ko mine baraɓe kamɓe jeyata mine bara hande o sa yiiɗi ƴewde mécanicien ɓurɗo mawnude o hay soko ɓi région o ne o janggani ɗo mécanique o janggoy ko banggue janggoy ko banggue goɗɗo sa ƴeewi soudeur métallique gonɗo e hande damal galle ma ene fewna baafe e palanteje sa namdimomo ɗo immini mboɗo sikki o woɗɗat région Matam sa ƴeewi tan darango bâtiment métier bâtiment tan no woori ni métier ji ɗi fof ene jangge ɗo e nder région he fof no nanɗo en ene jogui janggoɓe bâtiment électricité électricien bâtiment ene jogui janggoɓe carrelage ene jogui janggoɓe plomberie mais ɗeɗon métier fof ene jangge e duuɗe keblorde ɗe ɗum woni koye duuɗe ɗe ganduɗa ene aɗa huufi ɗum woni coordination mo mbatta e nder zone nord mais ɗum woni nder duuɗe ɗeɗo ɗe kalanmami ɗo ɗe nder région de Matam ne woodi centre goɗɗo Matam goɗɗo nena Wourossogui goɗɗo nena Agnam goɗɗo o nena Ranérou centre goɗɗo nena Kanel goɗɗo nena Sinthiou Bamamɓe ne jogui centre Wawnde ɗiɗo centre uji goni ɗo e nder région de Matam te jinnaɓe ɓe no mbiya sukaɓe ngalaɗo nanna te elle ma mbiya kamɓe ma est ce que ɓe tini ɗiɗo centre ɗino nokku jarri boƴƴi gandal gam cukalel ngel daña meccal mum non mi wima sa jooɗima galle ma tan a wi kala ko waɗete ko ma tawame ko heewi daɗete a ƴeewat hande o sa yiɗi janngude an jarante ƴeewa mbiɗa ceerno kaari hande ko bawɗo ɓurano janggina no feewi jagga ɓiye nawa toon sa yiɗi janggide meccal sa namdima tan a yiita saabu ko mbimam ɗo diwan ko mbimam ɗo no sarodira e nder région o ndi wasata so neɗɗo goto mo ganduɗa janggowo toon gonga rokkuma hen kabaru yo jaran yimɓe kadi immade e galleji mumen jahana namdade ko fate heblo sukaɓe wongo e nder diwan saabu hande sukaɓeɓe ha hen goto haalantake classement championnat Espagne ɗum kam sa haali tan kam ɓurma hen forde kam te pourtant ko Espagne waɗata nawarani ɓe hay goto te no woɗɗi ɗo te kadi ala koɓe dañata hen kala hemo kalanɗaɗe wawi askinandemo Zidane ha yetto kodde muɗum mais witto goɗon koɓe mbaɗata pour andude ɗum ɗon gueɗe aduniyankoji ɗeɗon aɗa wawi wadde witto hande e téléphone ma ha ganda heblo naggam e naggam ne waɗe nokku naggam hande aduna koko wonti kadi sukaɓe balla jinnaɓe ɓe dañde choix mbiya baba ko ɗum jinmi walla neɗo ko ɗum jinmi mais c'est ça par ce que cukalel guel wawa woppede kañum tan kadi jinnaɗo kadi fotani jaggude cukalel guel tan wiya ko ɗum ɗon jinmi mbaɗa waɗ ɗum imposé donc foti ko wossodirde miijoji mawɗo ko leloto yiya ko suka so darima yiyata ɗum ko gonga kono suka o kadi ne wawi ko yiyata ko so mawɗo o yewride e suka o ma mawɗo o ɓeydu cukalel ngel e banggue gandal sumgo saabu goto foof ene ɓuuri andude belgol jimmi muɗum pular wi kono ko maɓe dusodira maɓe ɗoftodira kono wona mbatta tan ko plomberie alay saago mbaɗa plombier ala est ce que cukalel ngel so waɗino plombier tawde o yiiɗa est ce que mawo duuso tawi o yiiɗi ko wadde mécanicien ha hande woppumo waɗa mécanicien woto yi mécanicien fewanima tan an walla welanima ko fotani waɗa ɗum tawde harmani ene dagui o waɗa woppumo o waɗa ɗum dusama beele o waɗa ɗum ɓuuri bonde tan ko woto waɗa e hunde kono kam yo dañ meccal ngal ganduɗa janggo mo wawi wiyede o udditi atelier makko walla janggo so ɗannima o wiyamo liggoro diplôme makko moƴƴi Aboubacry Sow coordinateur zone nord du programme formation école entreprise kanko jodiɗen ngam yewtude gonka sukaɓe woni jangde e fanniyankagal ngam newnande sukaɓe en ko fewte golle monsieur Sow garen e emploi hande o eɗen gandi hoore leydi ndi henne omo himmirani ɗum sanne hol hen yiyandema hoorejo leydi ndi heddoto ko biɗo welaka mo ɗum noon ala ko neɗɗo wawi hen ɗon de gonka walla yiɗamo ala ko neɗɗo wawi hen kono fayida fof baɗetenoɗo e banggue heblo emploi o heddanani leydi nde ko fewte heblude neɗɗo e banggal saabu saɗa haala emploi wonko adi emploi adi emploi par ce que laamu wawa rokkude liggey laamu ko rokkata liggey kone famɗi saabu service aji laamu ɗi kewani ha ganduɗa ne mbawi ƴeftude dendagal sukaɓe yiltoɓe liggey ɓe fof ñokoye ɗumen fof ñokoye ɗum kono laamu ne wawi wadde gueɗe ɗi
yañña diwanuji ɗi udditana société privé en mbawa arde installé ɗum laamu ne wawi waɗ ɗum holno waɗirta jogo ko wiyete une bonne gouvernance sabu hay neɗɗo goto wawa wiide ƴefta ngalu muɗum jawdi muɗum ene waɗa investir e leydi ndi dillude ndi deƴƴani donc so laamu yigi ha deñi leydi ha leydi alhamdulillah ne waɗi jaam ɗum ko premier facteur gueɗal gadanal wawde udditande joomen jawɗe en ngara mbaɗa investir e nder ndiɗon leydi ɗum ko gueɗal gadanal o walla ɓe l'administration des affaires o hoyfinana ɓe o hoyfata ko holɗum wona gueɗe tedduɗe kewɗe ene riiwa garowo ne waɗa implanté société muɗum laamu hoyfinana ɓe ko heddi ko laamu ne jogii dispositif de formation manam kamɓe aroɓe ɓe haɓe gandi soɓe mbaɗi implanté nder région de Matam ɓe jiggoytako main d'œuvre manam ɓe jiggoytako liggotoɓe qualifié par ce que main d'œuvre qualifié liggora ko harleɓe ngal ɓe mbawa jiggoyade haraleɓe banggue goɗɗo e yeru so tawi société maɗa woni ko Matam aɗa sohli plombier ji temedere plombier taw mbiyaɓe koɓe joom diplôme naggam mbaɗaɓe recruté goto faaɗo yaɓa ɗum 60 ujunere te alay sago dañaɓe joni noon première chose laamu ngu yamirma ko e nder diwan mo gonɗa o wata yaltu ɗum kono beele noon ma heɓ ɗum ɗon joni noon sa heɓani ɗum a wawa wiide kayɗa udda tawde koye nder leydi Sénégal gonɗa yaadema jiggoyade Tamba ɗum harmananima bonani saabu mo gadɗa o ko sénégalais kono ɓurno yiɗede ko nokku o diwan o ya taw aɗa wawi ƴeftude ɗon ma wallu société o également par ce que so tawi mo ƴeftuɗa Tamba o ko poɗɗa yobdemo ko kankono so itti hen luwas makko e ñamdu makko e yardu makko par ce que o jeeyaka ɗo jiida e oɗo ko ɗo finata galle mum ko ɗo woni jobdele mabɓe so poti gonɗo o ɓuuramo saabu wonko o yoɓani ayi donc ɗum kadi ene walla également liggade e nokku muɗum ma wat ko liggeyo ni yamirano e banggue moƴƴere ma ɓeydo yarlitade saabu liggontoɗa ko hoore ma liggotoɗa koye nokku ma donc pour attude lamɗo leydi Sénégal président Macky Sall son excellence ko tawnoɗo ko faate banggue dandude sukaɓeɓe mbawa dañde meccal e gollal so tawino joyi o ɓeydi hen 25 goɗɗi woni 30 sabu ko créé ko foof o créenani ɗum so wona sukaɓe kono noon a wawa finde tan mbiya ngare liggey nen liggoɗe taw a rewnaniɓe e heblo ngo fuɗɗi ko uddidde centre uji ɗi ganduɗa keesi e nder diwanuji Macky Sall nde ari nde o tawno ko centre ene Matam o tawno ko goto ene Wawnde e goto mo Wourossogui nde wari nde centre Ranérou fewntama hen centre Agnam hen maha centre mo Sinthiou Banaji ko hen maha woni tati ayi sabu saɗa heblotono nden aɗa jeeya Ranérou ma ngara ha Matam kebloɗa donc hande so tawi arti ha e diwan ma hoyfinane ya garta o donc ma ɓuur wawde tentude en waɗi réalité diwan voilà woni hen sukaɓe ɗo ɓe jaɓat ha dinamen goppude men walla ɗum noon donc ɗum no safri kadi e kala centre wona ko Matam heblata ko ɗum heblate Ranérou centre foof eɗo diwan mo woni o ko namdi koye banggue économie mum koye ɗum ɓe keblate sa ƴeewi diwan Ranérou heɓtete ko les métiers agri éleveur ko fate banggue negol jawɗele par ce que ko diwan gaynaka ko fate métier ji gaynaka ɓolo ɓuuri ko hewde heblete toon beele joni cukalel jaltugel ɗon heeɓi diplôme muɗum on so wawi ko fonno janggude ko so entreprise ari ɗo hande ne ƴefta so ƴeftama hen ma naftu ma won diwan o ɓeydima donc probléme o wonno ko hayso ko ƴeftoɓe ne jiiɗi ƴeftude ɓe ngala sukaɓe haralleɓe ñeñuɓe e karallagal ngal ɗon moɓe mbawi liggidde ɗum waɗi alay sago waɗat crise de l' emploi mais so tawi ari diwan o tawi sukaɓe foof ne kebla hankkadi ni ma hoyfinan laamu ngu sukaɓe fof ma ƴefte liggeyani kala kadi mo société ƴeftani laamu ni udditi damuni goɗɗe aɗa wawi yaade ñamleɗa balleɗa mbaɗɗa accompagné ha mbawa darnude andene galle ma liggoro
entreprise individuelle woni l'entrepreneuriat hande o en jii deere e goɗɗi financement ji bawɗi wallude sukaɓe kono noon saɗa walle e financement yata waɗa jogii karallagal quand même bawgal nawrudema yeeso beele ko dokkeɗa ko wasa bonde e juuɗe tawa ñamtani waɗani projet ñamtugol moƴƴi mais hande oɗo saaha yimɓe fof oɗo saaha hande o en nana kucce président nana suuɓo yimɓe ɓe nan ɗum ne nder henen beele kota dokkaɗo ko mbiyaɗo mo suuɓo nene beele a sikkuma ustu chômage o no cikkirɗa ni tan ko onon kon mais ɗum wona mane ma ustu ko huusi sabu laamu ngu ma ƴeftu ko wawi ƴeftude ko dindagal agence uji muɗum mais no mbiruma min wasi sukaɓe ma balle darna galleji mumen ligorɗi seeɗa keddi ɗo kala société garɗo ɗo aussi ƴefta ɓeɗon mais ala tan hay goto tan hay dara hay leydi gotori ala wiyoni mais ala caɗele emploi des jeunes ɗum ko c'est un problème mondial ko windere nde fof fofdini sabu yimɓe ɓe ene ɓeydo caɗele ɗe ene ɓeydo mawnude wona galleji kewɗi ligorɗi guddi e banggue saɓe rafiji ɓennuɗo ɗi mais président walla état wawa wiide ne darna galleji liggorɗi privé mais wawi ko wadde assainir les affaires manam webtinande dendagal jiɗɗo liggade e nder leydi ara darna ɗo galle mum liggoro ko webtinande sukaɓeɓe kala gaynuɗo heblo muɗum wiye ngalɗo damal sa gayni sa udditi ɗo ma dañ ɗoftuɓe ma guilay booñe mum ha e hakkilantagal muɗum beele mbawa darnude galle liggorɗo sa darni galle liggorɗo anen ƴefta sukaɓe woɓe liggina ɗumen donc ko ni yarata ha chômage o usto no hannirta ni mais reftude hen wiide ko golli ko e nder emploi et formation professionnelle mi wiyani meeɗa wodde nder Afrique o mais ne famɗi mo foti hen e banggue diwan o hakkude formation professionnelle ni yiya duuɓi sappo e ɗiɗi sappo e jeetati neɗɗo waɗay e dawal jangde tan yalta daña master mum waɗa licence mum taw wonta ni ko chômeur duuɓi sappo e jeetati pour nawdema 40 ans de chômage beele e dawal ngal ɗo ngal o suuɓi ngal ɓuurani wonde coɗorgal yimɓe fof hankkadi gona naata e école aji formation professionnelle beele ɗum ɓuurani wonde tiguiri gui ko ɓuuri woni jojjude ɓuuri wawde hebbinoyde université ɗi henna mais ko ɗum woni objectif o ko dendagal sukaɓe kadi les parents la no gandi ɗum walla jinnaɓeɓe kadi aɗa ɗo sa dañi bac ma sa wiya ka yeehi han université tan mbira ko ɗo mari ko école el ngel ɗo o kay hayda ɗo ça aussi aɗa andi waɗi noon ko yimɓeɓe alay saago daña ko wiyete culture de l'enseignement technique guila gargol président 2012 ha faade hande enseignement technique formation professionnelle yiiti hoore muɗum no feewi no hannirta ni e nder heblo nder leydi Sénégal sabu nden jaggirano tan ko école nimsiɓe nden riwaɓe école sa ƴeewi ko sukaɓe riwaɓe école walla sa ƴeewi ko sukaɓe ganduɗa jangde mumen woɗɗani kocce gadde en nanne toon mais depuis 2012 faade ñalawma hande o je salue au passage le ministre Mamadou Talla qui a beaucoup fait e nder formation professionnelle e nder Sénégal sabu oɗo programme mo kalanmi koye saaha makko programme o créa ko kesamagu jaaduɗo e jamanu donc firti ko hande o laamu leydi ndi ene yaadi e orientude manam wallude sukaɓeɓe hoyfinande ɓe firtani neɗɗo o ko ma daña doctorat tan walla ma daña master nde mbawa firtude e nder leydi mais ene jogui ko wiyetede passerelle tuggude école lesɗiyanke o primaire sa gasni premier cycle o mbawa yaade kebleɗa e nder formation professionnelle maintenant heddi noon ko ɗum ne kadi jinnaɓe ganda ɗum sensibilisation aji kewɗi hirjino kewɗo waɗama hen kono gasat nattata ɓeydoto tan waɗede hirjinede sabu la répétition comme on dit est pédagogique kono firti quand même ko hande o sa ƴeewi hade 2012 yimɓeɓe ko paami hande o koye formation professionnelle paamiran hono noon avant natti nangu ɗum ko école aji diwan hande o école aji no mbayi hande ni waɗede convoité manam no mbayi hande hewde yimɓe ni ɗi keewiran noon avant firti ko ɗi ɓe jii waylo
ɓe jii kesam ɓe jii wonko kewi donc ko ɗum addata sukaɓe suɓade aussi waɗede hebloji ɗi ɗon et dans les centres de formation professionnelle. Merci Aboubacry Sow en tant que coordinateur zone nord du programme formation école entreprise. So tawi no hannduɗa wajorno aɗa wasirno aɗa waɗano erango fewde e ɓen jinnaɓe sukaɓe ɓe ganduɗa ene hannduɗo saaha ɗum ɗo ko kamɓe jeeyi ɗum holko cikkuɗa foti wonde tigui cri de cœur ma? Cri de cœur firti wonata ko yo jinnaɓe ɓe mbattu hakkillaji mum. ɓiɗɗo so jibinama o foti ko jangguinede. So tawi o jangi o nafta hoore makko o nafta jinnaɓe makko o nafta diwan makko e rendo ngo. Mo janngani noon janginani ceerno wi jengatti gonga sa janngani jangin. Enen noon diwan meɗen eɗen keewi konngol ngol ngannduɗa gila ɓamɗen haalde ngol en jiyani e maggol ɓeydare woni holno fotantaɓe ɗon nde ne tardini men so Allah kam so Allah ko tan nanata hen walla holno fotantaɓe. Firti ko sukaɓe ɓe yoɓe nganndu aduna o waylima. Aduna noon so waylima tawde kono moƴƴiri waylori waylodo e aduna o mbasa heddade ɗo gonnoɗa hanki ɓe gona sukaɓe himmirɓe ɓe gona sukaɓe yimmirɓe ɓe jaɓa heblade ɓe jaɓa heblede. So tawi laamu ƴeftanima privé ƴeftanima darna galle ma liggorɗo gonna hoore ma en jii Youssou Ndour ko exemple o waɗi société makko effectivement amo liggina temedde. Elage Ndiaye ko Fuutake koye diwan he jeeya waɗi galle liggorɗo. Pourquoi pas janggo wiye ngoɗo radio e oɗo télé ko Amadou Aliou Sy ɓawo janggo wiye oɗo groupe de presse ko Mamadou Moussa Sow. Il faut oser entreprendre manam il alay sago cuusen darnude galleji liggorɗi mbawen liggade hen naftoroɗen naften diwan o naften rendo ngo. Banggue hande ndema ene wawi hande wurnude diwan o kono alay sago wona ndema ganduɗa janggaka taw wona ndema no ndemiranɗen hankini sabu koko wayli hanki ko nemanoɗa ko ene wuurma ene wuura galle o tan kono hande o ɗum natti mais ɗum ene jangge gandal hande ndema ɓuuri jojjidde koye nokkuji hono Matam centre uji kewɗi ɗi mbimen ɗo ɗi fof ene keɓla ko fate ɗum ɗon. Filière uji fof ne tawe filière uji ɗon ene tawe ɗon donc fiti ko yo sukaɓe jah yo jinnaɓe jarandu men yaade toon namdo ɓiyam o mboɗo yiiɗi o jangga ndema walla mboɗo yiiɗi o jangga gaynaka. En ganda kadi école aji natti woroɓe cikko ko école aji bolle puuli école aji ko école aji mawɗi saabu sa yalti dañata ko diplôme état. Ouais, ça c'est diplôme mo ganduɗa ne heptina e nder leydi he mais ne heptina caggal leydi. Diplôme fof mo dokkeɗa hen way kono bac ma woni way kono master ma woni ko diplôme keptinaɗo. mais hay so ko wonata diplôme to sa dañi gandal ngal an soɓe nawima yahat soɓe nawanima nawa hoorema. mais fecci ko yoɓe jaɓ janggude d' abord meccal ngal mais tant que en jaɓani janggude mecce ɗe en gonɗen koye meccude diine meɗen par ce que sa janggani meccal a ala ligguey a ñagoto walla keɓa liggeyal walla keɓa liggey pamduɗo a wawa humtude haaju ma a wawa humtude haaju bande en donc firti ko yo yimɓe jaɓ jangguinde sukaɓe mecce. Hokkuma yeru hande janggude oto ɗum permis de conduire mais ko diplôme jogade permis sa dañi oto dongna hoorema sa dañi dongnanteɗo dongna ɗum yoɓma mais ko diplôme. So service udditi aɗa wawi wadde demande aɗa wawi wadde demande saɓe ƴetta chauffeur mais hay ɗum ko meccal te ɗum kadi hewani nder men mais hay ɗum hewani men hewani yiyede ko joni hewani yiyede sabu hay soko hande aɗa yiiɗi wallude so ministre o hande ne yino ƴeftude sofereɓe holno waɗirta amma il faut jogɗa permis au moins so janggo somifa phosphate wonde ɗo ɓe mbine ƴefta sofereɓe ene woodi goto sofereɓe ne nder région ha keewi kono jiɗmi wiide tan ha hande hay jangde wotere bonani tawde kone moƴƴude tawde kono dagui meccal daguigal yo yimɓe jaɓ janggude ha daña hen karallagal tentugal beele janggo mbawa naftorade nafta windere moƴƴi Aboubacry Sow waktu gasi ha laaɓi ceer kadi komin coyno e ma komin keeɓi machallah holko mbaynortoɗa bandiraɓe en ko yettude Allah e yettande on Allah jarama e wiide alhamdoulillahi rabbil alamin e weltade nde jiidirɗen merci en mbayrodiri gonga en mbayro kono en mbayrodirani e ɓerɗe wallahi no waɗi en mbayrodirani kadi e jikkuji meɗen gonga laaɓi ceer ko weltade tan e enen foof kadi eɗen ñaago bandiraɓe yaafuya so tawi haala ka waɗi perguitte ko neɗɗo way noon so won hen ko feewi noon ko Allah subhanahu wa taala o jaaɓi wiide tan yo yimɓeɓe mbattu hakkillaji
mbawa dandude koye mumen e faaɗede mbawa immade e faaɗede nde eɗen ñaago Allah yo Allah ittu faaɗede e nder meɗen amin waddana ɗum yaajede taw ko yawde kisal e ɓeydare e ɓuural wadda hen suturaji kewɗi donc eɗen jarno dendagal mawɓe meɗen ɓe ganduɗa ɓe jaggi e balaɓe meɗen son excellence eɗen jarno ɗum jarno également le ministre de l'éducation nationale notre frère et ami Mamadou Talla et notre ministre aussi de tutelle monsieur Dame Diop dendagal wallidiɓe mabɓe e coordinateur meɗen foof eɗen jarnoɓe programme o nde ɓe jaaɓi kadi resnude en diwan nord e kala hen ko moƴƴi ko kamɓe so wonno way ko enen goni ɓe kattanani ɗum ɓe timmani donc en ñaaguima tout le monde yafuya eɗen ñaago yo Allah rokken wattude ni oɗo saaha mo wuuri émission aji mbaɗi taw région kadi ne ɓeydi taw sukaɓe kala ne jaari hen yeeso amin allahumma salli ala sayyidina wa sallim jarama Aboubacry Sow kanko wonno koɗo yewtere meɗen Allah waɗi men haaloɓe no mbirɗen ni gilay fuɗɗo keɓirɗenmo koye téléphone omo waɗa ndewmi tekel haw yetti meɗen joddiɗen e makko kanko Aboubacry Sow mbiɗen kanko woni coordinateur zone nord du programme formation école entreprise en jettima jaari kadi ko haali ɗo ni ko henne mi sikki kala ketti ɗum natti tobnude ɓiyum to banggal wawde dañde meccal natti tobnude ɓiyum to banggal ɓiɗɗo janggo so tawi o rewi ɗo wiɗo henne ma woni janggo laamoto ma dañ ko boni ko foof ko waɗe barmi muɗum wadde kadi ko ɗum sohla wadde noon henne onon yadannoɓe amen e 89.1 guilay postoji radio ji ha e application e fannu kadi ganduɗa hen kañum woni hello Facebook onon fof jettama karallagal towgal ko Michel Diouf e Abdourahmane Lamine Kane ɗo yupporde konngol kuccodirɗen koye Thomas Sankara ado leyraɓe joguino coftal yettinande moon yewtere moon Allah waɗi men haaloɓe kono Allah waɗi moon hettiyankoɓe ko musidɗo moon Amadou Aliou Sy bandiraɓe sehlaɓe yen gone dow jaam bandiraɓe fuutankoɓe salamu aleykum moɗon